ለአምስላሙ ስለተደገ እንዳረገኝ መናት ቲቪ ኦፍሰር ምናምን ተባብሮ ወንድፎት በትውልድ ቆንፎት ወኛ ለምዶ ሩታ ምዶ ጸጋ ስለአሙ ስለተደገ ሀንገር እንታዊ ዶኛ መናር ሰባቡ አንዱ ደንዶ ማሬጅ ሴሬሞኒ ኦን ሱካ የተዶ ሙሳ ሲሰኮ ወን ሰባቡ አንዱ ደዶኛ መናር ኮቶ መኮ ነጆዲ ኢታሊ አላጂ ሲሰኮ ካንኮ ወንዱ ደ ኮቲራም ኮቶ ነጆዲ ስፓኒ የሰጃ ሲሰኮ ካምቤ ወን ሰባቡ የመናር ቲቪ አንደ ተውቶሮ ደ ኦሮ ፕሮግራም ዋው ፊልም ወደና ሐመርኒ ሙስሊት ድበ ዳረ ኦሮፓዶ ኢንሻአላህ ምን አንደና ያዲ ይግላ ኢሃዘ ወላዊ እንግላ ነፍዶሪኒ ሐነት ተፈደ ሙስሊት ድበ ካለፋላ ቢሲፋዲ ዶ ፕሮግራም ሬጅ ድበ ነዱ ደኛ ማና አርቲቪ ኒሞራ ማዋ ኢንሻአላህ ምን አራግ ነ ፊልም ማ ፕሮግራም ወነ ሐነት ሙሳንያይ ኪዶ ማየ ጃኦ Yai! Dinga ni funa di music. Ona dampin in me. Ona dampin in me. Enji be bandi. Ona dampin in me. Dil bandi di dani bandi. Ona dampin in me. Ona ngani nini. Ona dampin in me. Ona nana hunda yo. Ona dampin in me. Ona njia hunda yo. Ona dampin in me. Koni munye. Alla yo na penale. So badal poni badana do hetsan Fuladu be badani gam Fuladu be gokori gam Dar hande mino ura Mino ura Dar hande mino jalba Tonyamiya Tongomiya Bono mantorami Simiya I Italy Simiya hi France Simiya hi Espagne Kona mantorami Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Amin. Kusen Susoko, Ahmad Susoko, Dal Mi Alamo Adam, Dal Tati, Omar Mira, Omar Salim Fer, Melambo Jamado, Maudamego Ko Ode, Ganya, Ganya Susoko, Ganya Susoko, Maudamego, Jankere Yen, Omar Un Bambira, Ode, Kane Chimbe, Hulet, Kadi Jel, Damba, Mena Foto, Mena Babo Got, Mena Gota Fada. Salmu namo juram olanda mo jamna debbo gor ko mena fele family go taw Allah rendini mo Allah atima kade o haajdo de banja de rew dan be am e o do o debbo bangi danga bangi danga or mo danga or mo galle am e o do ah ni me si soko bangi danga e fa ko e am la wa si soko
e kammi yeeso soko mino fow ko rewɓe kotoraɓe am salmini on juurike on saka joyi ke ñaguike on yallah winda on baraji yallah yoppo moƴƴere ɓe koɓe wakkili ko waɗi ko paaɓe maɓɓe ɗe timmi ɓe wakkili ke waɗi nene gottoyaga e baaba gottoyaga yallah yoɓo moƴƴere muɗum nde noon ɓe wakkili ke ɓe waddi jikke ɓe waɗi teddungal onon fo arɓe ɗoɓe kadi onon waɗoɓe manda fiidi ñamanare ɗoɓe salmini on juurike on mi lamdo jammoɗo yallah jummi balle yallah ɓoyi hakkude meɗen kako ɗum tan arondirte yallah rendi e haa koye juuta e annabijo allah yallah waɗi sukaɓe allah waɗi mawɓe mala ya ko ɗum tan jokkodirte ya hormodira ɗum hamma o kadi jee ko wayete miraɗam koso omine on nene goto baaba goto kane Sadia Soussoko e Aladji Soussoko e Demba Soussoko e Moussa Soussoko ko woni hurtinde hande mi hurtina yitede Aissatou Aissatou Kanté on salminama on juurama e dow yettore mum eyi ko minen woni hene goto rewi hen e gagna Damba e oo mu kadi janke Damba Thilloy Damba Gulel Damba ane fofne baaba goto eyi on juura mi salmini mi lendike jammoɗo ɓe fo ɓe ari ɓe waɗi paaɓe mabɓe ha timmi ɓe jew suudu on yeeyo a dia adama on kadi faaduke teddungal o waɗi ngal o waɗi baaba goto yagal eyi gal Thillo kadi waɗi baaba goto yagal janke waɗi baaba goto yagal e oɗo Gulel kadi waɗi baaba goto yagal waɗi teddungal ɓe waɗi ko anduɗa ko nene goto yagal waɗante nene goto hono muɗum ko ɗum ɓe waɗani to ɗum kadi Hammadi Soussoko o wakkilike Sadia Soussoko rewi o wakkilike Aladji Soussoko wakkilike koɗo pa Soussoko wakkilike o juuritele o landiɓe kamɓe on mawɗamen ɓe fos mawɗamen o tigdi ko peñole Soussoko monani France kamɓe on mawɗamen o assalamu aleykum ñamanare tivi mi salmini o lando jammoɗo eyi min hawami salmina on no fewi lando soko jamtan wonɗo ko jamtan wonmi mi salmina Sadia Soussoko to Espagne mi salmina Alhaji Soussoko to Italie mi salmina ɓe foof ɓe lando soko jamtan ɓe woni ko jamtan wonmi mi salmina Sadio Baylo to Espagne kanko e debbo makko fo mbiɗe salmina ɓe mi lando soko jamtan ɓe woni mi salmina Sadia e debbo mum fof mbiɗe salmina ɗum lando soko jam tan ɓe woni suka e makko fof mbiɗe yetta lando andi on ko france fottaw walla hawdima jolba diide jawdi noto allah heñodir jikkima to Moussa Diolan amin ja barkalla nena ɗomide mi salmini omi lando soko jam tan woni onode tibi ñamanare mi salmina on no fewi mi lando jammo hammadi ko ne salmina haɓoɗo hamade Aladji en ne salmina Sadia e debbo makko mbeɗe lando soko jam taw won toon sana mbeɗen welti mbeɗen duwanoɓe aduna ha laakara mbeɗe weltaniɓe mbeɓe weltaniɓe aduna mbeɗe weltaniɓe laakara ɓayɓe hande ɓe gollayte koɓe waɗi ko nene mabɓe yiiɗi hande mbeɗen welti nene mabɓe kamɓe tan goto e nder galle hande ɓe fuɗɗi ka addude jom rewɓe mbeɗe weltaniɓe allah mbeɗe weltaniɓe mbeɗen duwaniɓe aduna ha laakara yallah hokku hunde suka e rewɓe mabɓeɓe jiide jawdi jiide jawdi notoɓe hen ata Moussa Diolan ɓe hen yallah addanɓe hen kawral ya barke allah mi salmini ɓe fof lando jamma assalamu aleykum manda tivi ñamanari eyi ñamanari tivi omin kadi jaa oñale salminta on ɗo mine lando soko jamitan won toon mine salmina heddiɓe fof mi lando soko jamtaɓe won mi salmina Sadia Soussoko mi salmina Aladji Soussoko mi salmina Fatel Soussoko mi lando soko jamtanɓe won awa mine ko jamtanme won mine lande programme o sona o weeli o moƴƴi o fewi mine ñaago allah kadi yo allah joƴƴin jomba yo allah heññodir jikkuji dande jiide jawdi noto jiide jawdi loto allah addana en kawral danda e ninsa allah jillo balɗe woƴƴina battare aw mi salmini o onon kadi waɗoɓe tivi ɓe mine salmina o no fewi mine lando soko jam tan won golle mabɓe ne fewi koɓe wawiɓe addude rewɓe koɓe addude nden makko ko welti yallah weɗi jam yallah waɗu kawral mbiɓe jawdi noto kakko cellal e balle yo mi salmini onon kadi onon waɗuɓe ko programme ɓe mi salmini o lando jam mi salmini allah jinniɓe salmina Sadia salminaɓe fo miɗe lando soko jam tan salmini Sadia e debbo muɗum e ko renɗin men ɗo ko jam tan e kisal
yalla wadu bamtaare wala fistaare yalla wadu kawral e jiide jaadi e naa wata min sa jalange eye batte wadana mi salminama on landama jam merci min janke damba halatu mi salmini ono fo ono arbe yange be haa mi ari urdu enade aw mi salmina sadia mi salmina alhaji min du ike min weltike allah wadi yange de sako jabu cella aw ko min non mawdo mabbe ko ganyan mawdo mabbe hande kono ganya aran joni ko min lomti mawdo mabbe aw mi salmini on ono fo den tanga mi du anike o allah wadi firtare firsu artike danda masibo
dara ko baba am ko dani ni wono yange ala nyala yiri galle ke ko uta yange wana banki wari dunde woyo yange gande nan godi re nda woyo dara baba su di kam dani woyo yange ani gumari dani ni woyo da ka ali gumare dani ni woyo yange Wallahi kunu yo kitu mai una lele
Yeah.
mango when you go here and me. Say body my god. Go par for my when you go who's at me. Yambimba.